aywa assalamu alaikum bandira meden yewobe Pinal TV on fo on calminama sanne jammoji modon landama yewtere modo wietede humpitinde sakirabe hande lamdo arsinkini goto e hoore be baale pulaku be dum woni hanko président jeunesse tabital pulaku e Moussa Dicko kanyum woni invité meden hande Moussa assalamu alaikum mada. Wa alaikum assalam. aywa Moussa bismillah e do Pinal TV homi woni Moussa Dicko. Bon Moussa Dicko mi woni président jeunesse tabital pulaku de antire babour e jeya kon. ok min beltiki hen sanne aywa Moussa wakkati mo garda e laam oke en tawi liñol ana woni e tiiɗallaji sanne surtout wakkati mo ɓamaton laamo surtout ko watta hande fay goto dulluɗo ɗum wala maintenant e ɓamgol moɗon laamu wonko tubaku mbiyata plan d'action na objectif ngaji moɗon maintenant objectif ngaji kuɗɗo kuɗɗo woni ko garduɗon tafon babour. D'accord. D'abord mi wawa fuɗɗude haalate mi jowtay télé Pinal TV dow inde jeunesse tabital pulaku e kañe dow inde mi fewi mawɓe tabital pulaku fou mbiɗa jowta on sanne beltigi hen sanne ene wiyete dow kasen ko jiɗumi fam ɓeydele hen plan d'action amen o joni ka min tiliki e makko hande ka ana yaa 3 mois donc plan d'action o ana heewi ko wonle hen e mbawa wartude ɗo hen fou gotum gotum par ce que ana heewi seeɗa ka jonno ko ɓuuri fou seeɓude le hen e hono wadde commission communication par ce que ana hewdi e fulɓe eɗen keewi kaaloɓe hon fou haalan dow inde pulaku o fof ma duudo inde tabital tawe ko haalata ko saate ana wawi waddinde ɗum caɗele donc min gaɗi commission communication fa hon fou anda ko haalata nde haalata e ko hani waɗede fou tawe a yalta e saria par ce que saate min kakkili aɗa wawi tawe aɗa jogui gonga ma de ɗum laatini probléme donc ɗon commission min gaɗi créé et puis du ɗiɗo mum du kasen miɗe anni wadde batu fami min mbi batu sahiɓe fa min ƴeewa yalla caɗele ɗe hono gatten so jaltinen dow meɗen gaɗen ɗum papier ɓattiɗen laamu o kollen ɓe gana habdiɓe men fewi so tawi won pamirale wonko waɗa e hakkude men ɓe gana habdiɓe men kollen ɓe no jiirɗen golle o yaara eno hani so tawi wona noon du fof anda caɗele ɗe mawnan so mawnoy ana tiiɗi jaarde caggal heeɓe ley hen kase ɗum woni ley hen bon du fina tawa ɗum tabital pulaku ɗum fina tawano fina tawa o du activité ngaji mum golle hen ka jonno so tiiɗalla heeɓi yimɓe sanne fou saati ɗum naɓata caggal dow yeeso e kañum déplacé hen ɓe hono min gatta somin balla ɓe dow tiiɗalla mabɓe ɗo ɓe goni ɗo e so jan heɓama dartama heɓama no ɓe birfirto e cuuɗi mabɓe e jaam e cellal hono ɗi e bande woni plan d'action ɗum woni point phare ngaji ɗi woni ɗi ɓamɗotta fo alors président en jii lendi belliɗo e point de presse jeunesse waɗi point de presse maintenant aɗa wawi firtande en seeɗa ko point de presse o haali. ok way bon point de presse o ko haali ko sa e gaɗi résumé mum fou mba emiɗa wawi wasude junnude sanne ka entre autres min kaali d' abord so fati min fuɗɗude haala point de presse o e mbiyan Allah hinno yaafo mayɓe meɗen amin ya rabbi allah mbaraɓe e mayiɓe ni no Allah muytiri ɗum fou mayɗe fo wakkati mum kaka won mbaraɓe du fa dow lende mum won mbaraɓe fa dow guesse mum won mbaraɓe ley cuuɗi mum jippa e jaray Allah hinno yaafo ɓen amin ya rabbi allah li ko waddi point de presse o ana min mbi chaque trimestre fati min deƴƴino ni tan fe so tawi wonko min gollata li wonko woni ko hani haalede deeƴagu sanne ana wadda masibaji goɗɗi wonko haale ko woni dow men kaalen ko saɗi en ka hatta en gollude golleji men ɗi yaade yeeso ɗum woni waɗi somin gaɗi min mbi min gaɗan plein d'action point de presse chaque trimestre aya caggal ko waɗi ogo sago ko amir o wara ogo sago to ko joni ka min jaawino nde wattere mbi min gaɗan ɗum ɗon ne komin gaɗi ɗum altinaire ɓettinde fami donc caɗele ɗe heewi amir ogo sago o ko waɗi fulɓe nangama gar naɓama donc min mbi wajibi min jalta min kaala ɗen e fulɓe amen hewɓe du wonɓe min jiyay nangama naɓama andaka to woni ka jonno sa won leydi so neɗɗo majji a faami aɗa wawi wadde point de presse kaala exemple kunta en kaali haala mum e point de presse o kunta
o neɗɗo chroniqueur mawɗo anndaɗo kaɓantoɗo pulako fami anda ka fa hande to woni bon hewɓe hono mum du ana woodi nangaɓe ɓe andaka to woni bon famille ngaji ɓe jogui jomum a tawan kañum joguino famille mum so hono ɗum waɗi caɗele mum wala ɗo haaji donc min mbi min jaltan min kaala hono ɗum e bandu en et puis haala journaliste en du min mbi min kaala par ce que haɓonde leydi nde naawi fou anda place journaliste ana ɓuuri fe place militaire e sembe saabi kañum en goni kaani waajibi anda no kaalirta foti ɓeyda caɗele ɗe fitina dow yimɓe min ɓammi exemple ñande dow journaliste par exemple ko Abdoul Niang ko a yino waɗiri donc wonko haali hono ɗi e bandu en waɗi somin gatti les plans d' action les points de presse donc min jiɗano indude inde neɗɗo fof par ce que jomum jaabete andu mbiya a jaaboto ande wonko wiymi yimɓe so wona ɗum ɗum waɗi somin mbi journaliste en ɓe mballa yimɓe dow gonga laaɓa so gonga ana laaɓi ana walla fe laamu o le golle mum so neɗɗo immike haɓɓike leñol kurngol ñande mum nde mi wii jaati a ɓaman so wiya réunion fulɓe gaɗi réunion Bruxelles won pullo mo anda fi Allah asimi woni président ka naati fa leydi buntu ɓe anda fi Allah asimi wona haala madere fa mbiya Bruxelles réunion waɗi anda happike ɓeeka gonga jaati saɗa andi wonko waɗi tan hande ɗum hit pulako o woni fa kina tinnaɗa fati wiya a wona terroriste fati mbiyon min du rébellion o ɗu ɓeydon ley hen mbiyon réunion ngaji gaɗi so wonko matuɗa tan so fa gasa a ɓattoto laamu wonko matuɓe kalnaɓe ko mbawi wadde ɓe gaɗa ɓe kunca caɗele ɗe ɓettoto hono mum e bandu en wawi waɗede wona hono ni tan a immike happike leñol kurngol wadna yimɓe fitinaji goɗɗi ko ɗimmanaki sabi joni du hande ga seeɗa seeɗa pofirte d' accord aywa président nde ɓamɗo laamu warde joni jama o haalaji ɗi keewi ɓe mbi ɓooyi on jalta e kalɗon on jalta e wadde point de presse maintenant ko ɗum waddi ngol ɓooyugol très bien bon ɓooyi bon wajibi bon haala yaafa a faami mbeɗen anni ɗum wiide fewi ɗo par ce que nde a immike haalde hande leñol men ngol an tiiɗi sanne so a haali fewi ko wooɗi so a haali 1 heure de temps aɗa haala ko wooɗi so 2 minutes yalti ley hen ko gase anda ɗum ɓe gatta développé a faami alors que aɗa wawi wasude wawde haalde fi na wasude haalde gasa te golleji ma no gasi won kaaloɓe fa wela a faami golleji ley leyɗi tekka ka jonno ilen min laami minen ɗum min jooɗaki wonko min gatta ka kulleji kewɗi fuu ɗum a wawa yaltude aɗa haala a hinnoto tan yimɓe ɓe ka lamminɓe maɓɓe ka e résultat tan doomi a faami sa a haali gasi ɓe killaka sa a golli an ka golla gasa tawe résultat o tan ɓe doomi an wiya aɗa wawi a wayi résultat ɓe doomi haya du bureau o so gongallo mi yettan bureau o fuu o bureau gollowo a faami cadre en mawɓe golli hen golloɓe daraniɓe hen sanne sanne ka saate a tawan président tan yimɓe jeeta ka hewɓe golle to wago mbiyata dans l'ombre aywa président en jii discours ngaji kewɗi gaɗɗama point de presse ngaji kewɗi gaɗɗama bon hana point de presse mo gaɗɗa o hana hayfude yimɓe par ce que ñande ɗi lamde no jalti hen ko ɗum waddanima wadde hana o point de presse tawi a happali fay goto quoi bon ayi ko jiɗumi tan haalde ko gaɗirimi point de presse o ko darten ko fuu wonle makko ko hani haalede ko haalama hen ka yimɓe ɓe peut être eɓe jiɗno tawe on fan yitte no yiɗirni yaari sona ɗum am en mbi fati mo yara yippe sele en mbi yimɓe cela nanguede en mbi fulɓe nangama ana udde mere a faami wonɓe jara e jippa e nangaɓe won nangaɓe ɓe sariya waɗaka dow won sariyaji mum ɓooyi sanne e darde laamu o ɓe jappa a faami ko heewi haalama ley hen sa a janggi fa gasi tan a yiyan fuu haalama ley hen joni ka komin mbaɗi tan fati laata ɗen yimɓe ɓe jiiya enen en gaño yimɓe en kaɓeteɓe faami ɓe jiiya enen du solution ngaji jogi ɗe ɓe ɓuura en janngude ɓe ɓuura en faamude so wiya joɗɗe gadden solution ɓe ɓuura en wajibi toujours en cas ɗo côté haɓo tan gatta min mbi min gattano min kollanɓe laawol min kalanaɓe ko saɗi min kalanaɓe koɓe gatta hande ko gasay so min paamiri dow mum eɗen mbawi jokkodirde si en paamire dow mum eɗen mbawi wartude pulago minen ka pulago ni lamminimi min gaɗi ni gasay horkande wadde ɗum ka en fen dawrude
aywa président wartude e maɗa seeɗa e natan hano koɓe mbiyata question diplomatie o aywa wakkati mo gonɗen hannde o haala ministre ma ko haalɗe heewi sanne aywa ɓe mbi ministre ma yoppa golle ministre ma na wonde yoppude golle alle e haqqille ma a miili probléme meɗe o fo ministre ma woni base muɗum na so ministre ma witti ana laato sababu no jam e deƴere wartira e leydi meɗen ndi landol ma ngol gasi sanne ministre ma wawa tawede kañum tan woni probléme donc wona ministre ma tan ka wawa tawede kañum woni probléme e mawɗo e enen jaati woni fam e enen jaati woni golliden gonga darten gonga jokken gonga so laamu o waɗino golle o fuu ko saɗi en ko fuu huncoto fulɓe ɓe fii gooto intérêt mum walna ɗum wonide laamu allah waɗi mo jiiɗa woni laamu o fuu wonko yii ko nenayi laamu kañum laami bonɗo e lobbo fuu kamɓe mbawi dartude huɗum bañirami huɗum waɗi soɓe gollidita e an fa gasa sa a faamoy ndemum on kuncan ko heewi ministre ma wonɓe ɓe nafata ka ana anda hono golleji banggal golleji eɓe hannde emploi ko ɓe gatta wala ana heewi sanne fam en jiiɗu fa état a wi yimɓe golloɓe toɓɓi fof gaɗa hoore mum en déclaré fa ƴeewa no ɓuytirta taux de chômage o probléme donc golloɓe toon ɓe ana keewi sanne a faami joni noon hono ministre ma kañum woni probléme o kameɗe an tan pullo hannde heewɓe jiiɗa ministre ma ka witta saabi ana woni laamu o so a hoolaki ɗum goɗɗo wonɗo ana wayi hono so naawi fo wonmo kalfinta hoore curo woni jon curo woni heewɓe jiiɗa ministre ma witta saabi ɗum so wona ɗum fulɓe golloɓe ministre ma sa ɓami siiji ɗi tawi si pullo ɓuuri fandude ley enen ka e anda ɗum wemba en feydu fami enen ka wala fof ko pullo ka ɓe jeppe kam tan a faami donc ɗum du ronka joni ko sakiti ko ka dartete fa heeɓe sa oui maintenant e président wartude e dow konngol maɗagol ɗum woni annonce mo laamu waɗi ɗum woni hamɓe ANP ɓe mbi hana yimɓe fof golloɓe ministre ma gaddat ɗereji ma e haqqille maɗa laamu ana wawi ɓamde golloɓe ministre ma ɓe fof golle watta ɗum e condition ngaji no ministre ma wattirriɓe ɗum e ni bon hannde no contexte mo gonɗe o yaafa ka joni noon komi wona laamu a faami an eɓe keewi sanne ka joni noon wonko wawi ɓamede wonko wawi hollede lawol no biltiro mi ɓamata place maɓɓe ka mbiɗa andi yaafa ka koole ɗen ɓe dow ɗon fa jiyen ɗum haaɗi aywa président noddago ngoye joguiɗa e fewtude e jeunesse hannde e surtout e leñol pulakol tawtude ɓiɓɓe leydi mali fou surtout no jaam e deƴƴere wawi wartirde e leydi meɗen ndi hannde pulaku ka gotol tan ko tiiɗi en sanne ɗum ila e awwal an tiiɗi en sanne kawral fami mais joni noon oɗon mbawi wasude hawrude so jang ana woodi ɗum probléme wala sanne so jang ana woodi fof oɗon mbawi luttodirde haalaji oɗon mbawi luttodirde golleji ana yalta ka hannde ɗo gonɗen hawranta e enen en ngala droit wasude hawrude fami hono wona chroniqueur en wona ɗum en fi en kani wasude yenidirde nangidiren tabital wona gaño fey goto kamɓe lammina ɗum a faami so en paamiri ɗon fey laamiɗo pullo laamiɗo goɗɗo fuu celen yenidirde laamaɓe ɓe jaati cela yenidirde a faami nangidiren kalden gotol nangidiren golliɗon gotol religion faa ko saɗi en hannde ko hunco hannde ɗo gonɗen ɗo si en kawri en dewri yaafa wona haala madere so en kawre wasude hawrude ɓurɓe tampude ɓurɓe ono gonɓe leyɓe jaati ɓuuri tampinde hewɓe aɗa yiya no duka tam en fuɗɗo lelɓe fami to hannde naawi sanne sabi premiére fois jiiya a yiyan pullo ana soki ana garbina fami nokku sa yi seware sa wari Bamako no jiiɗa fof a baɗa a yiyata ɗum so wona joni fami aɗa yiya golloɓe fe lewru arande a yiyata ka pullo min kam mi hawre pullo debbo anni kañum gollowo lewru galle goɗɗo no ɓe tampiri fuu jomum le suudu mum to hetto ɗon sutura ka hannde en jii ko boni fuu o haaɗi joni noon so Allah hokkima chance ngawel seeɗa wonko joguiɗa cala yennude bonnude ko moƴƴinte ɓe mbi en moƴƴinan fa keɓen solution tan celen yennidirde celen happidirde daren tan no ɗum hunciro mais wiyaka mbasa e wadde critique e neɗɗo critique ka a baɗana moƴƴi mais golli gollan mbiya ko mani golli ko an ka wona ni jiirɗa ka kala no jiirɗa ni de so a wala idée ka fu deƴƴina
ni ko waɗi ko gase ka ni o hanno wadde ndemu propre en keɓam jomum ndu ɓanta critique ŋayi neɗɗo jaati beete wona ko jettiteɗa ko tan kanda hitnade a daran critique ŋaji ko wontu ɓe gana jennoɓe kettinoɗa ɗum an laatine batterie solution gaɗa fonctionné ka sela yettede du fo a sikka a biltika alors que wala ko moƴƴinɗa fi ka yinnude maire o fi hunde ɗum nafata e donc il faut kawten ɗo pula ko woni du fo ana ñaaga yogan hula fi tawde ɗe mi hannde sabi sa wi tabital tan yimɓe ana jaara gaño laamu o intérêt fou walnami laatade gaño laamu ka laamu kañum wattu so yimɓe laatu giɗo mum kañum wattu so yimɓe laatu gaño mum fuu le golleji maɓɓe ɗi ngoni so golleji ɗi dartike yimɓe jokkanɓe so yimɓe golleji ɗi ana keddi ana ooñi hono aɗa maata sihiji ɗi ana ɓurdi ana ɓurna anda fi goto jokkata ina yimɓe jiya laaɓal so jokka ok président en coɓɓoto caggal seeɗa en kaali haala commission ngaji ɗi haywa yimɓe nangueteɓe ele gargaji jippinteɓe laabi ɗi maintenant est ce que jeunesse joƴƴini commission bawɓe daranade na bawɓe lugade ɓe yimɓe hana jeunesse na tabital pulaku maggal ngal est ce que o miili ko o commission way miilike par ce que les plans d' action o nane mi wima ana tiiɗi mi haala ko wonno mais ya commission droit de l'homme ɗumin gaɗi commission droit de l'homme o fi communication ngaji amen ɗi ɓe ƴewanɗe yalla eɗum gasi yalla eɗum hawre saria sabi so a wana neɗɗo jokkuɗo saria a yiyan kulleji ko wembete sanne tawe du gonga ana yiye donc min gaɗi commission de droit de l'homme ɗon min garan hokkude numéro du hono ɗi en jomum ana mbawi noddude fami ɓame seeɗe ƴeewe no hani yarde bon nangueteɓe miɗen gondi e darde solution no min ɓattiro no so tawi nangoɓe andama sabi kulle ɗe fuu jaren no min ɓatto yalla kamɓe ɗo ɓe jaafina sabi kulle joga wonto wonɓe aɗa nanga yeppude ɗum a tawan fe ɓuuri jaam ɓuuri moƴƴude e leydi dine nangude ɗum en wona wajiɓe tawe nangueteɓe du fo an laaɓi de won nangueteɓe jonno sa a wala e nokkuji maɓɓe ɗi du fuu wonko a anda ka so ñande kalinɗa fuu an jaata wiyan a ɗum ka jaka so ni noon ka fuu ni han yarde ka so a selay du nangude yimɓe nokkuji ɗi fuu ɗo heɓa fuu anda ɗum du yimɓe ɓe gaɗan banalisé nangude nangguele maɗe mbiya ɗum wona hunde lobbere fe so tawi wonko won lehe aywa e président wartude maɗa fa hannde e wakkati mo gonɗen hannde o e wiyama armée monte en puissance laamu waɗi laamu mais président e haqqille ma est ce que wolde ana timmina wolde très bien en kam hono a jaabi ko haalama ka jaari sabi wolde timminda wolde ɗum ko ayla aduna jooɗi négociation timmirde a faami e armée monte en puissance ko ɓe cuuɗi kaɓorde ka fa heewi kanŋaji ɗi ana keewi e jii hannde wadde attaqué kanŋaji maɓɓe ɗi yaafa a faami ka ana heddi fa heewi mo kaɓata o so wala teni a faami kanko o wala uniforme ma aɗa jogui uniforme a no haɓo ngo ɓooyiri fof anda mo yara yippay tampa hen sanne a faami jonno mali fuu no ɗum fuu mali en gonɓe hen solution ndu fuu wala so e ɗum waɗi wiye saade puɗɗira ɗo timmirta woni dialogue haldude yimɓe ɓattade amiri e gelle ɓattade almami e ɓattade sahiɓe kalden hono gatten a faami hono malien ɓe ka hono gatten so kewten sabi sa waɗi jugement lobbo wiya psychologie mbiyede sa waɗi jugement lobbo fe goto attends personne a tort personne a raison a faami sabi wona wadde hunde wonde neɗɗo so tampere sela hewde e leydi so tampere sela hewde e leydi sanne injustice sela hewde e leydi a kulleji hono ɗi ana hewde fuu waɗan e jinde so waɗi fuu no gaɗirta corrigé so kongal ma barmi kongal tan sawrte to wattete alcool wona hono hoore wattete a ƴeewan gartira injustice o gartira itta tampere nde en même temps aɗa haɓo du ka wona ni tan ni haɓo timminirta jaaɓe timminta haako aywa fa hade mincinde téléspectateur meɗen président jeunesse tabital pulako woni mo gonduɗe ɗum woni hanko e Moussa Dicko aywa président en taykike e ko sakiti joni ɗum e laam o nde yeehi ele gelle fulɓe ɓe fo a tawan population ana hula ɓe sanne maintenant nodda ngoye joguiɗa e fewtude e laamu o e banggal muɗum so tawi mbeɗa wiya min sukkule ɗe saade e jaafale sa yi ko wari mama a sa yi ko sa hakkille fo andu ma dogi ma wari fa doga
fami kanko tan hani warde ko haalde ko wardi mama de so darɗa fami laamu o no wardata ni ɓe gardata no ñeñiri kamɓe du ko hatta ɓe warde ñeñiri ɓe mbiyan so ɓe gardi no ñeñiri fu ɓe tawata to mo ɓe jiiɗi tawde o hunde ana naawi kade fami par ce que ene eɗen jiiɗi ɗo ɓe jeeyi ka fu tawi ɗe andi ɗo ɓe jahata kamɓe ɗo ɓe jiiɗi eɓe jaarowo so haalini goɗɗo meɗe wara fu tawata to mo dartanmi o yaafa ka haɓo lobbo haɓo du haɓo lobbo o sabi haɓude mo haɓata o tan kamɗo haɓude o tan ɗum ka ngo woni haɓo lobbo le haɓo no toni ɗo kan on min du kaɓami so haaɗi e ɗon fe koto hana wullude sabi kamɓe mbiyeteɓe terroriste ɓe kulta kamɓe du le jaɓo malfe maɓɓe jogi ɓen so ɓen kamɓe tan mbaridiri solution wala nokkete exemple goto mi Mamba avant wiya terroriste ɓe ngari terroriste ɓe ngari kapike ɓe nangi gendi ɓe mbi gendi ɓe nangi yimɓe 36 ɓe mbi ɓe kirsanɓe so ɓen jaɓay ɓe tacca tubaji ɓe gaɗano ɓe mbirini ɓe jokka ɓe mbi haya ɓe jaɓayno seeɗa ɓe mbi balɗe tati kokkiɗa yiɓata balɗe tati nde ɓe mbi ɓe jaɓi sa joom malfal kañum joyi gonga aya ɓe mbi ɓe jaɓi ɓen jeppiti yimɓe maɓɓe caggal mum donsankoɓe ngari mbi mi nani wiyama ono e terroriste ɓeydu on kaldi on paami mbaɗino e nden wiya yimɓe jeenayyi caggal mum armée du wari nangi nogay e joyo ɓen du jiitaka donc nden noon ngendi ndi gaɗen fey so tawi mali fuu jooɗi wi ngendi on hanno wadde vraiment tiiɗi wala fu no ɓe mbawi wala fu no ɓe mbawi wadde par ce que gadduɗo fu malfal mo waddata fu malfal aywa joom malfalle soobi mo ana anda donc solution wala so wona laamu o hani andude ko mbimi joni ko solution jaati woni ko ɓe ngala enen fulɓe ɗum ɓettitike en sanne so ɓe ngari ngendi fu ɗum mbimi haɓa lobbo jotto ɗon amiri ngendi sabi so a filtike ngendi wona wajibi naata ley cuuɗɗi tawi a yettaki amiri ngendi conseiller en ɓe hay min ngari somo piltike fe goto yaltata ngaɗo no hani wadde nangon ka nangede joguiɗo malfal so wari fa ware mbaraɗo mo wala malfal fe so tawi o terroriste o wartaki nangammo gaddamo séria a faami woni ɗon tan wawi wadde so yimɓe ɓe puɗɗo suusude ɓe ɗon won hen ɗiɗi joguiɓe arme wonko wona kamɓe ɓen e maɓɓe jokkodirta a faami ɓen joɓataki lewru sa ɓami donsankoɓe ɓe joɓataki lewru hono ɓe gatta soɓe guura hoɗo joguiɓe donc a faami ka mo yara yippay ka rentako ɓe garan gelle min mi wowi noddede ɓe gari gendi ɓe mbi jukkiɗo hinne mani fami jukkiɗo hinne mani ɓen ana cura fa ɓe ɓuyta groupe goɗɗo kasi noddi fu gendi wottidi wi kañum du jukkiɓe hande ɗo tiiɗallo wonɗo so a daro fa ñama a faami so wiya kasen a happama gadda jawdi hinne mani vraiment tiiɗi tiiɗi jaati an tiiɗi laamu o hani darade darde mum dow mali fuu neɗɗo fuu joguiɗo kaɓorgal yeppa wallahi so won joguiɓe kaɓorɗe so ɓen jeppay solution wala so baasi o deeƴa anda ɗum won guurɓe dow baasi o sanne fami ɗum du laamu o hani andude heɓe guuri dow baasi o heɓe goni jiɗɓe fa baasi o watte poubel aywa Moussa Dicko komi wi haala ka pati juuɗa sanne maintenant ko ɗo woni e konngol maɗa cakkite konngol am barki mi yetti on sanne on du par ce que oɗon darini dow yimɓeɓe anda ko woni dow Mali fof ko woni dow Pula ko aduna fof oɗon gondi ɗum sanne konngol am yaade du dow vraiment yimɓe fof jaafo haala yaafa a faami so wonmo toñumi le haalam fof yaafo kam Allah hokku en paamiral Allah hokku en kawral no kuntiren fitina bonto gon amin ya rabbi Allah aywa sakiraɓe ɗo won ɗo kaddeten yewtere meɗen hannde nde e mbiyan jomiraɗo subahanahu hollu en altinere warore e yeeso meɗen.